Assalamu aleykum, assalamu aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. On calminama, on juurama. Comme d'hab, c'est votre frère DJ Ben Production. Hande en garat aussi, kalen e clash baɗoɗo ɗi temps uji, hein. Donc il faut kalen hen. Hay so tawi en garani wadde décortiquer affaire aji ɗi, il faut kalen e clash o, parce que ko clash poɗɗo haalede. Donc le clash entre Bullshit e Absen. Donc clash goto franchement, belɗo. Donc aussi kala mélomane, kala fans Absen, kala fans Bullshit, franchement no foti weltade. Bon, avant keɗen gara, en kalat e d'abord puɗɗiɗo clash o, parce que eɗen gandi entre Bullshit e Absen, c'est pas la première fois eɓe clash odira. Donc en garat kalen e puɗɗiriɗo clash o. Donc puɗɗuɗo clash o, eɗen mbawi wiide ko Bullshit. Donc ɗi temps, donc Bullshit ari, en jii, yaltini son goto, waɗi ɗum clip vidéo, ene inniri ɗum I Take Them Goto Goto. Donc après waɗi hen HMR. Donc o yaltini ɗum ko le 24 juillet 2026. En même temps, sen ƴeewi ko clip goto, o waɗi son en même temps, o clip vidéo, o clip son. Joni sen ƴeewi, sen keɗima fof, kañum son o fof no fotirno. Adage goto jeeyi ko ɓuuri hewde ko. Donc, mais en jii, o weddima Absen Pick, Pick, parce que to wiyata, Mami haɓe yeeso miñe heppi complicta. Kanko sonti kam, min mi sontota. Parce que comme Big Bab. Donc ɗo eɗen gandi carrément oɗo pick jeeyi ɗum ko Absen. Mais avant keɗen gaare Absen, donc son fof ko pick goto, ɗum ɗo tan o weddi Absen. Donc heddi ko fof on peut dire ko advice jeeyi ɗum. Sen ƴeewi, c'est comme si o wonno ko merade Absen quoi, en fait. Parce que I Take Them Goto Goto, de ɗum ɗoji ɗi fof ko ɗum o waɗi ɗum. Titre uji ɗi fof, so waɗi titre makko ha paari, a yiyat o waɗa ɗum hen entre parenthèse. Mais no ummi ɗon nde, ko advice goto o waɗi. Advice goto ɓuuri jeeyde oɗon clash. O weddima hen pick, Absen ari. Tu vois, c'est comme si genre ko baɗɗo wondema ko rek, après garɗe mabɓe fof no moƴƴi. Le 25 juillet oɗo, en jii Absen ari. Donc on peut dire ari jabanade hoore mum, en même temps jabani advice, parce que c'est compréhensible, parce que Absen aussi ko HMR jeeya. Donc c'est possible. En jii le 25 juillet o ari, o addi son goto, o wi Buzz Food. Donc c'est ko à travers oɗo son gandumi, Absen ndeket vraiment omo heeɗi Bullshit. Parce que en jii o wi, Mi a barmini, min mbiya ɗo wawi clash, mi noddi men hold up, haalnam ko hatma jaɓade mi. E hold up, parce que sen ƴeewi Absen, clash ɓennuɗo o, donc, Absen en jogui son goto mo inni ɗum hold up. Donc oɗon son sa ƴeewi, on wattindi e clash uji Absen ko fiyanno son uji e clash. O clash hen Bullshit, Bullshit jaabani. Donc en même temps Absen, donc wawa wattude son goɗɗo pour en même temps en clashire Bullshit. Donc ko Bullshit fonno wadde réponse mum jaabo, mais jaabani. On jii ɗum tagi Absen actuellement ni farnorto son mum oɗon hold up. En tout cas, min dal ko pamme le clash entre Absen e Bullshit, ko règlement de compte goto woni ɗon. En jii, e nder son o, donc to Absen jaabi, Bullshit woni Buzz Food o, o wi ayi. Mi sontakima, min fok may hold up. Aɗa haaldi advice, bro, rati your target. Ko ma chance kadi min Waajo ha joni jaabay to fonno jaaba ɗo. Actuellement kadi arani haalde advice, c'est comme si ko konko waɗata prendre défense advice. Mais en jii kadi son, Absen oɗo, Buzz Food o, o haɗani tan e clash de Waajo Ɓolo, mais en jii o ɓeydi hen Authentique, o ɓeydi hen Mosby, o ɓeydi hen Brems. Mais actuellement ni, il faut pas mon ha joni, ala e mabɓe jaabiɗo. Surtout Authentique, parce que Authentique sa ƴeewi clash uji kewɗi hen, ɓe nanni ɗum hen. Bon, peut-être ha joni woni koye lune de miel mum, soit parde. Fansi Authentique, mbiye artiste mono yo ar quoi. Bon, parce que sa ƴeewi son makko Hold Up o classe en Authentique. Authentique waɗani jaabayka ha joni. Gummoɗen ɗon, Brems aussi e Mosby. Joni gummoɗen ɗon payen le 26 juillet. 26 juillet ko ɗo Bullshit ari jaabi Absen. O yaltini son goto, donc biyeteɗo Poupée Mbagne. Donc oɗen gandi Absen ko Mbagne naajo, donc o yaltini son goto, o inni ɗum Poupée Mbagne. Mais en tout cas, jeddi ngala entre les deux artistes, entre Absen e Bullshit. Clash o, franchement, ne weli. De un, de deux kadi aussi, kamɓe ɗiɓe fof, goto e maɓɓe fof ne waɗa assuré son mum, ne waɗa assuré, parce que son uji ne mbaɗa technique, ne mbaɗa vibes, kadi ne waɗi, ene waɗi, aɓe mbaɗi respecté kadi cadre hip hop, kadi en même temps ne waɗi écriture. Parce que kala so goto e maɓɓe fi son, goɗɗo sene jaabo, ene jaabo ɗum comme no fotiri ni. Sen gummima ɗon, payen e 4 août. Donc, Absen ari yaltin son mum goto, inniri ɗum El Dictator. Omona haala Aliou Dollar, haala Authentique. A faami? Omo haala aussi haala Mosby. En tout cas, c'est le temps Authentique ara yalta e couloir mum to woni ɗo, ara jaabo, naata hen. Parce que c'est le temps, walla mbiyen c'est le moment de Authentique arde wadde, donc, remettre les pendules à l'heure aussi, yimɓe mbawa andude. Franchement, c'est du rap, c'est du hip hop. Ko noon clash koye rap jeeya. Sen gummima le 4, ngaren le 5. En jii Bullshit addi son mum goto, o inniri ɗum Abou 2000. Aussi, le 6, donc, Absen arti, inniri ɗum Tambacounda, donc, moi, en Sarakule. En tout cas, il paraît Bullshit yaltini hande. Donc, Absen kadi aussi nana ara. Donc, espérons bien, clash o, o wona clash goto belɗo, kadi keddotoɗo e cadre rap. Parce que clash o, so yeehi ha moment goto, so yalti cadre rap tan, moƴƴata. Parce que déjà, sen kulani ni, eɗen mbawi wiide sen ndentay, so ɓurani wadde très attention, ene wawi yettoya toon. Parce que déjà, eɓen kaala haala affaire de gueluji, eɓen kaala haala yimiraɓe. Donc, eɓen mema goto fof nana jubbe vie privée goɗɗo seeɗa. Donc, peut-être hande ko Bullshit son makko o to, o ari ko battiniɗo hande o. Donc, waɗi recadré seeɗa, wasi nadde. Mais, ha joni, en tout cas dal, en tout cas, espérons bien, heddo e cadre rap, taw ko clash ɓolo. E clash o kadi aussi woda ko jibinaniɓe kamɓe. Parce que artiste uji, donc, puɗɗi ni mbawa wonde ɗo tan e clash odira. Donc, c'est de l'argent, beatmaker, enregistrement o et tout. Donc, taw après, mbaɗa finir taw zéro. Donc, ha joni, je vous laisse en commentaire. Jimmi ko goppon commentaire e oɗo clash actuellement ni, hol gonɗo meilleur selon vous. Jaajëf, c'est votre frère DJ Ben Production. Merci de vous abonner à la chaîne, mbaɗe activer cloche de notification. Mi salminimon, mi juurima. Wassalam.